Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela he to mbela. En ngarti haa hannde e yewtere wattindiinde, so Allah jaɓi, nder deftere Seydou Kane wiyeteende Puluruuji Dartiyankooji, Dartol Fulɓe. Tawi ko enen kettodi ko haala walla ko winnda e taarih Fulɓe. Nde noon, ngol ɗo leñol ko leñol paayodingol, annduɓe heewɓe ene njeeɓannooɓe e sirru. Nde wonnoo ko ɓe jaambareeɓe, ko ɓe suusɓe saasɓe, leñol ɓooyngol, leñol caringol e nder duunde Afrik. Ɗum noon, ko e ɗum paaɗen, so Allah jaɓi. Fulɓe nganndi ko ndema e ngaynaaka. Yooro Sahara duñi funnaange hirnaange, addani honnooɓe ɗoon abbiraade les worgo Sahara, abbaade ndiyam e kuɗol. Remooɓe ɓe takki maaje, aynaaɓe ɓe takki jeereeli, ɓe cati maaje kucciɗɗe e Sahara bannge worgo, ko wayno Senegal, Gambi, Rio Pongo to Bissau, Niger walla Joliba, weendu Tchad, Ubangi Sari to Centrafrique, maayo Nil ko adii Islam. Ganndo pullo dartiyankeejo walla dartiyanke biyeteeɗo Ceerno Jallo mo duɗal jaaɓi haaɗtirde Université mo Ndakaaru, wiyi en paam ko fergooji ɗiɗi pattam lamiiji Fulɓe mbaɗi ko adii Islam e ko waɗi e yonta nde Islam feeñi. Daawal gadanal ngal adii Islam duuɓi 1800. Ɗum woni hakkunde 2500 haa 2000 hade Annabi Iisaa. Daawal ɗimmal ngal ko caggal Annabi Iisaa, tawi Islam feeñi gila e teemedannde jeeɗiɓiire haa ñalawma hannde o. Ko adii Annabi Iisaa ko yooro Sahara ɓuri laaɓtude e ko addi fergooji ɓooyɗi. Ko wattindii ko walla caggal jibineede Annabi Iisaa, ko yoorooji Sahara e kareeli hakkunde ɓaleeɓe e safalɓe berbere en ummiiɓe Maghrib, njorti leydi Mauritanie, Mali, Niger, Nigeria, Tchad e ko nanndi heen. Eɗen nganndi dillere Almurabituun en wannoonde e nder teemedannde 11ɓiire, ɓeydiino abbitinde ɓaleeɓe, remooɓe e aynaaɓe to worgo Sahal. Ko yento fergooji ɓooyɗi Fulɓe, ferooɓe e seɓɓe ɓe njippori Mauritanie funnaange rewo, ko wayno Tagan, Awker, Tisit, Walata, Hayre Ngal, Adrar, Brakna e ko nanndi heen. Ko ɗum waɗi hay so tawii Fulɓe ko funnaange ngummi ndewi Sahara, walla so tawii ko Sahara ɓooyɗo ɓe ngummi, ɓe njehi funnaange, ɓe ngarti hirnaange ne, ko Mauritanie woni nehaande Fulɓe anndaaɓe hannde ɓe e nder duunde Afrik. Fulɓe koɗi hannde ko e Sahal, Senegal haa Éthiopie, walla ko e boowe leydi ɓaleeri, Gineeji ɗi ɗiɗi, rewo Sierra Leone, seeɗa e rewo Liberia, rewo Togo e Benin, wiyetenoondi hanki Dahomey. Kono to ɓe mbaawi wonde hannde o fof, ko Fuuta Mauritanie ɗo hanki ɓe ngonnoo. Ko wayno Tagan, Hayre Ngal, Asaba, Hot, hono Mujiriya, Tizigza, Bumbeyt, Kiif, Tisit, Walata, Ayyun, Termes, kam e jeeri Awker walla jeeri Fuuta, Fulɓe ngummiri caggal daawal gittungal ɓe Sahara e leyɗeele Niil, Misira, Sudan, Éthiopie e ko nanndi heen. Ko ɗo Fuuta Mauritanie ɗo ɓe ndenti, ko ɗoon leƴƴi keewɗi Fulɓe tafi nde ɓe puɗɗi sarondirde. Ko Fuuta Tooro, Ko wonnoo leydi namandiru walla tekruuru woni nehaande ɗimmere caggal Fuuta Muritani e jeeri mum, hono jeeri Fuuta. Ko heen seeɗa tan ko adii Islaam, 700 hitaande caggal Annabi Iisaa dañi yettoyaade worgo Maasina. Hannde noon, Fulɓe ina e leyɗeele keewɗe e nder Afrik. Fulɓe ne tawee nder leydi Gine Konakiri. Eɓe tawee nder leydi Gine Bisawo, e nder leydi Sierra Leone. Fulɓe ina e nder leydi Liberia. Fulɓe ina e nder leydi Senegal, to leydi Gambi, to leydi Mali, to leydi Muritani, to leydi Burkina Faso, to leydi Togo, to leydi Benin. Fulɓe ina tawee nder leydi Côte d'Ivoire to bannge rewo toon. Fulɓe ina e nder leydi Niger, e nder leydi Nigeria, e nder leydi Tchad, kam e leydi Cameroun. Eɓe tawee nder leydi Centrafrique. Eɓe tawee haa hannde nder leydi Soudan, e nder leydi Éthiopie, e nder leydi Égypte, wiyetenoondi hanki Misira, e nder leydi Somali. Fulɓe ina tawee hannde e nder leydi Arabie Saoudite to Makkatal Mukarrama. Fulɓe ɓeydiima saraade kadi e leyɗe goɗɗe. Ñalawma hannde o eɓe tawee nder leydi France, to leydi Italie, to Espagne, to Portugal, to Belgique, to Amérique. Leyɗeele Aarabeeɓe, caggal ko ɓuri 400 neɗɗo yaadunooɓe Alfa Haasimiw Taal nde Ñooro yana, ɓe peewi Makkatal Mukarrama e saraaji mum. Tawi hannde e Aarabeeɓe, kono won heen ina njannga Pulaar. Fulɓe woɓɓe ina tawee nder leydi Congo, to leydi Gabon, to leydi Zambie, to Suisse, to Norvège e ko nanndi heen. Hanki ko ndema e durngol e kareeli ndondino sabaabu fergooji ɗi. Hannde noon ko yiilayru ngalu duñi sagataaɓe daayde wonde wanndiyankooɓe e Pulaar Fuladu. Wittooji ganni kolli e nder teemedannde joyaɓiire caggal Iisaa walla jeegom, Fulɓe telli e maayo Senegaal Fuuta Tooro. Ko adii ɗum, caggal nde ɓe ngimmi Misira e Sahara, ko Fuuta rewo daande maayo, hono Fuuta Muritani, gila maayo Senegaal haa 300 kilomeeter nder rewo ɓe ngonnoo. Ganndal ganni ko faati koɗki e kuutorɗe kolli ɗum. Diiwanuuji keewɗi ina to rewo to leydi Muritani, kollooji haa hannde Fulɓe koɗiino ɗoon. Ina heen nokku biyeteeɗo Tagan, ko cehe walla cehe gene walla koɗki ɓooyki. Ina toon nokkuuji ina wiyee Hoore Weendu. Kas Albarka hannde o, Hadar walla Hatar sara Mujoriya, hoɗorde Fulɓe Hatarnaaɓe. Ko Elba Hatar hannde, Eriyara hannde o, ko Yiiriyara hanki sara Mujoriya worgo mum. Ina toon hoɗorde wiyeteende Beeliñaar, ɗum toon hoɗorde wiyeteende Weendu Keeci. Ina toon Jaafun, nder jeeri mbiyeteendi Mazabat Al Kubra to Taga. Jaafun ko innde Fulɓe Kamerunnaaɓe, tee ko innde leydi Soninkooɓe nder diiwaan Kaay to leydi Mali. Tisit ina waɗi leñol safalɓe hannde biyeteengol Hel Masina. Ko Fulɓe ngonnoo girgankooɓe. Hayre ngal Asaaba laamorgo mum ko Kiifa. Marda, Barkewol, Golle Ngaari, Bokkol, Jokke Tuuba e ko nanndi heen. Barakna laamorgo mum hannde o ko Aaleg. Aaleg ina wiyetenoo Hoore Weendu. Rewo Aaleg, weendu ina ɗoon, ina wiyee Arɗo Mbanna, kaaƴe ina taari ɗum. Ko ɗum safalɓe mbiyata hannde Kiddiyaat Arɗo Mban, ngaska Norwa. Giimi laamorgo laamɗo Termes, Arɗo Yero Diidi, kaɓɗo e Koli Teŋel e hitaande 1530. Giimi ko Fulɓe jaawɓe njeynoo ɗum. Caggal nde huunde maɓɓe Koli Teŋel fooli ɗumen, ɓe naati e leñol safalɓe, ɓe ngonti leñol e maɓɓe biyeteengol Iddak Jamullahi en. Ina toon nokku biyeteeɗo Caafal Kosam. Ko nokku e nder on ɗon diiwaan mo safalɓe mbiyata ko ɗon ɓuri heewde durngol. Nokkuuji ɗiɗo fof ina cawndi ɗum nokkuuji goɗɗi, tawa njogii ko inɗe soninkooje, ko wayno Sengiti, Mamqaar e ko nanndi heen, walla Seereraaɓe, Kahon, duunde nokku Argan sara Nuwaadibu, walla inɗe Jolfuɓe, Garak Ɓooyɗo to Nouakchott, hakkunde leegal Ligzar e leegal Tabrek Zeyna. Garab Keso o woni ko funnaange rewo Muritani. Ko ɗo hoɗo wonti ceene rewo ɗe hakkunde Muritani funnaange e Maali wonno nehaande Fulɓe hade mumen saraade e Sahal e boowe leydi ɓaleeri. En kaali leyɗeele ɗe Fulɓe ngoni hannde. Kono ene heddi ngannden dumunnaaji ɗi ɓe ngari e ɗiin nokkuuji. Gila e teemadannde 15 ɓiire haa teemadannde 20 ɓiire, Fulɓe ngoni tan ko yillaade nder Sahal e boowe ɓaleeri Afrik. Won e nokkuuji ɓe ngoni heen ko juuti, haa ɓe cosi heen laamuuji. Won e nokkuuji ɓe nduumat ɗoon tan. En mbii ɓe naati diiwaan Fuuta Tooro ko e nder teemadannde joyɓiire. Huunde maɓɓe ngummii ɗoon e nder teemadannde 11ɓiire, peewi Maasina. Heen huunde ŋabbiti rewo to diiwaan Tisit, Awkeer, Walata. Woɗɓe ɓe kucci Gumbu to Maali, sara Kaayi, Termes walla Kinngi, hono diiwaan gonɗo hakkunde Ayyuun e Al Utrus to bannge Muritani, e Ñooro to leydi Mali, tawa laamorgo mum wonnoo ko Jaara. Ciftore Jaaɓi Jaara e Jaara Hammadi Manna Jaara e Jaaɓal Ganndeeka. Hade teemadannde 11ɓiire gasde, woni Fulɓe feewɓe Jomboko, Haaso, Ɓunndu, Ferlo e leydi Ñaan e Uulo haa funnaange leydi Fuuta Jaloo. E nder teemadannde 15ɓiire, ma woɗɓe ngumma Fuuta Tooro, tawtoye yaanooɓe Maasina ɓe e nder teemadannde 11ɓiire. Ko ndeen laamu Fulɓe Maasina sosa. Ko ndeen teemadannde 15ɓiire Maasina e hoore mum wonti sewnde no Fuuta Tooro ni, hono no Fuuta Tooro waano ndeen ni. Sabu ko ɗoon daawe kese ngummi, peewi funnaange, ko wayno Jelgooji, Liɓotaako to Burkina Faso, Toroodi to Niger, rewo Nigeria, Marrata to e Goobira, Jaariya, Sokoto, Kebbi, Zamfara haa maayo Rima e ko nanndi heen. Rewo Cameroun rewi heen. Fulɓe njetti Borno e Bagirmi hakkunde teemadannde 15ɓiire e teemadannde 18ɓiire caggal Annabi Iisaa. Ina wayno ko yoorooji Sahara e Sahal ɗi, kam e kareeli maɓɓe e safalɓe Almurabitun en, ɓe ɓe mballunoo aduna, njanti e yiɗde fusde ɓe e nder teemadannde 11ɓiire. Ndondi runjooji ɓurɗi heewde yimɓe daawe garooje batte ɗe ɓuri famɗude e no dartiyankooɓe mbiiri. Kono tan e nder teemadannde 15ɓiire haa teemadannde 16ɓiire, dillere mawnde waɗi kadi hakkunde maaje Senegaal e Niger. Kareeli Fulɓe e laamuuji Mandinkooɓe, Maysa Maali, hono Mamuudu Ɗimmiijo e Tataɓiijo, hakkunde maɓɓe e Teŋella e Koli e Sonngaynaaɓe, hakkunde Aksiya Mohammed e Teŋella. Walla ko adii Aksiya Mohammed, hono kareeli Fulɓe e yimɓe Soni Ali Ber, gila 1452 haa 1544. Ko e e ɗiin duuɓi Maasina darni laamu, gila 1400 haa 1800. Ina wayno ko laamu Termes, laamu Termes en, Jaaje Sadiga e wayɓe no mum, ngardi Fuuta Kiindi. Ko ɓeen njokkondiri funnaange Fuuta Kiindi, Maasina, e hirnaange Fuuta Tooro, e worgo Fuuta Jalon. Ina wayno ko laabi ɗiɗi haa tati Fulɓe ngummorii hirnaange naati e Maasina e nder teemedannde jeeɗiɓiire. Ko jeeri Fuuta Muritani, huunde e Maasinankooɓe ngadii ummaade e nder teemedannde 10ɓiire haa teemedannde 11ɓiire, feewi teemedannde 15ɓiire. Ko Fuuta Tooro woɗɓe ngummii, ngari Fuuta Kiindi, njuɓɓini hankadi laamu e nder Maasina. To Fuuta Tooro to, laamuuji keewɗi lomlomtondiri gila e nder teemedannde joyɓiire caggal jibineede Annabi Iisaa, haa teemedannde 18ɓiire caggal Iisaa. Laamu Jaawoogo en e nder teemedannde joyɓiire haa 10ɓiire, laamu Manna en nder teemedannde 10ɓiire haa 12ɓiire, laamu Tonjo en nder teemedannde 12ɓiire haa 14ɓiire, laamu Termes en ina ɓosa e yoga e nokkuuji gila teemedannde 10ɓiire haa 16ɓiire, laamu Taaga e laamu Tooro, teemedannde 14ɓiire haa teemedannde 16ɓiire, laamu Satigeeɓe, teemedannde 16ɓiire haa teemedannde 18ɓiire, e laamu Almameeɓe, teemedannde 18ɓiire haa teemedannde 19ɓiire. Tuubakooɓe ndartini ɗo laamuuji ɗi caggal Almameeɓe. Ina wayno gila e teemedannde joyɓiire haa teemedannde 19ɓiire, Fuuta Tooro wonani Fulɓe fof ko njaha ngara. Dillere islamiyankoore Almurabituun en, nde safalɓe lemtuno en tafi e dow ballal laamɓe ɓannankooɓe, wonnoonde e nder teemedannde 11ɓiire, addaniino huunde Fulɓe honnooɓe Fuuta Rewo, Muritani Dow, Tagan, Hoot, Asaaba, Adraar, abbitaade e nder Jolof, rewde Ferlo, Fallamme, Haaso, Jommboku e Wasulu. Nde Kummbi Saare, hono Kummbi Saleh, laamorgo Joomanndu Ganna yani e juuɗe safalɓe Almurabituun en, Fulɓe honnooɓe e Hoot Muritani nduuñci peewi leydi e carte diiwaan Kaay. Ɗum ko hakkunde 1076 haa e 1120 caggal Annabi Iisaa. Ko ndeen ɓe njetti Bafulaaɓe e Kita e Kañaaga, huunde Fuuta Kiindi. Ko haalaa ɗo ko, ko daawe peewɗe funnaange hakkunde Maasina e Fuuta Tooro. Hakkunde Fuuta Tooro, leyɗe Jolof en, Siin Saalum, Gammbi, Gaabu, Fuladu, Fuuta Jaloo, daawe juutɗe kadi mbaɗii ɗoon e nder ɗiin ɗoon yontaaji. E nder teemedannde 11ɓiire kadi, huunde aynaaɓe ndewi Ferlo, njantoyi Fuuta Jaloo, huunde aynaaɓe e wurankooɓe ngummii Fuuta Tooro, njetti Bambugu. Woɗɓe ngummii Maasina e nder teemedannde 13ɓiire, peewi Fuuta Jaloo, Casamance, Tamba e Bajaar. Hakkunde teemedannde 15ɓiire e teemedannde 18ɓiire, woɗɓe kadi ngummii Fuuta Tooro e Maasina, njokki doole adinooɓe toon ɓe. Ina teskaa naatgol Fulɓe nder Gaabu, Fuladu, Baafada, Fuuta Jaloo, tawa ko jeeri Fuuta hono Pisit, Fuuta Kiindi, Kañaaga, Maasina e Fuuta Tooro ngummi e gardugol Dullo Demmba e hitaande 1452. Dullo Demmba ko mawnum Wulunde Demmba, Galo Demmba e Hebbi Demmba. Asko makko ko Dullo Demmba Kah, Jaaƴe Sadiki, Sangre Mboɗo walla Makam. Tuubakooɓe hono Dalmeda, jiinooɗo cente fulɓe ɓe, ina ngummi rewo, ina peewi worgo. Wiiɗo ɓe ndewi fof maaje ɓeeɓi, huɗo fof hesaama, watta tille ngam taccinde yimɓe ɓe. Cabbi ɗi aynaaɓe coggi e yeeso mumen limotaako, ko ni Dalmeda, Alvarez Dalmeda wi. Sabu o yiiri gite makko gargol fulɓe e oon diiwaan, worgo Senegaal, rewo Gine Konakiri e Gine Bisawo. To bannge funnaange to, ko Maasina ronti Fuuta Tooro. Leydi Maasina ne wonti sewnde no mbiirunoɗen e nder ɗereeji gadani ɗi ni. Huunde e ko iwnoo e jeeri Fuuta, Fuuta Kiindi e Fuuta Tooro, ummii Maasina, naati hakkunde Niger e rewo Nigeria e rewo Cameroun, no wiironoo e ngardi ka ni. Caggal nde fulɓe kaɓi e Sonngaynaaɓe e teemedannde 15ɓiire haa e teemedannde 16ɓiire. Hakkunde teemedannde 16ɓiire haa e teemedannde 18ɓiire, ɓe polti Hawsankooɓe. Ɓe cosi joomanduuji, ɓe ndarni laamu daaliyankeewu jooɗii Sokoto e hitaande 1804 e gardugol Usmaan Dan Fojo. Hakkunde Laañ e Joomandu ko leydi laamaandi, tawa ko laamɗo o ko Baban Ndewmi. Laamu deeliyankeewu ko laamu laamiingu joomanduuji keewɗi. Daali ko laamɗo laamiiɗo laamɓe. Laamu Sokoto tiimi haa rewo Cameroun, Adamawa walla Adamawal, e wiyde Hamma Jooja Abdullahi e El Derija Muhammad e hitaande 1972 e deftere maɓɓe ko faati e Yalla Kanaaɓe. Gila maayo Benue haa Raay Buuba, fulɓe Adamawa. Hay so tawii fulɓe funnaange ngetiima naatde tiimde leyɗeele gonɗe hakkunde Maradi, Niger e Maroua, Cameroun, ɓe ndonki mottude Bornu e Kamen ɗo ɓe keewi. Ko Hawsankooɓe Bornu e Kamen ndañi ni naatnude pinal mumen e huunde e fulɓe funnaange. Sabu hay so fulɓe ɓe keewi ne, ko ngaynaaka ka sariiɓe, yiilaade durngol addani heewɓe maɓɓe waasde ɗo njooɗi. Ko toorooɓe ɓe tan ndañi sosde walla teetde gure e juuɗe Hawsankooɓe ɓe. Ina wayno fulɓe mbaɗi Fuuta Tooro e Maasina ko ɓernde, Fuuta Jalon, Fuladu, e to worgo, Fuuta Liɓotaako, Toroodi, Adamawa to funnaange ngoni bibji. Ɓernde nde woni hakkunde maayo Senegaal e Joliba, Niger. Wibjo funnaango ngo woni hakkunde Joliba, weendu Tchad, maayo Benue, maayo Sari e maayo Nil. Wibjo hirnaange ngo lombi hakkunde maayo Senegaal, maayel Kocceeje to Ferlo, maayo Siin e Saalum, maayel Gulumbu, maayo Banjul, maayo Casamance, maayo Pongo. Keeri wibjo funnaange ko kaaƴe Nibi, keeri wibjo hirnaange ko kaaƴe Kédougou e Fuuta Jalon. Ko e ngoo wertaango lommbiingo hakkunde Afrik gila funnaange haa hirnaange, Fulɓe ɓuri wonde hannde o. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo deftere nde haaɗi, deftere poloruuji dartiyankooji dartol Fulɓe, nde winndunoo ɗum Professeur Seydou Kane. Yurmeende Allah won e makko, tawi tarnanoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jaaraama, on njaaraama.